Jooni noon, ɓay ko Nelaaɗo pet Allah okki o défi ɗo ka Alqur'aana, ko honɗum waɗi ko tawata haa Nelaaɗo hewti o nokku ɗo? Ko piiwu ngootum Allah no yewti ka Alqur'aan: "Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda." O daali wondema, yo Muhammad, jemma immo, juulana Allah. Sa waɗi ɗum, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ko ɗum ɗo Nelaaɗo hewti ɗum nokku. Arten o aaya ɗa mo Allah daali: "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." Ayyo Muhammad, Allah okkorte haa weltoɗaa. Yiltoɗen ka Alqur'aana, sabuna ko o Alqur'aan woni ko marɗen deftere hewtunde en, catalogue mo Allah waɗani en, ko tawata ko 100%, goɗɗum alaa toon ko marɗen sikke e muɗum. Ko ɗum waɗi si ɗen yewta ɗo fii Alqur'aan, ko si tawi en heɓaali toon goɗɗum yewte fii hadis. Kono maadaama Alqur'aan no yewti en fii ɗum, en jaati ɗo goɗɗum goo. Ko si en heɓaali toon, yahi ka hadisaaji. Sabu no hadisaaji ɗin ko firɗi Alqur'aan. Ko honɗum Allah okki Nelaaɗo ko aduna ɗo? Ko huunde wootere. Allah yiɗi Nelaaɗo, ko aduna ɗo mi okkiima ɗum ɗo. Ka alqiyaama noon, mi okkoya mo toon goɗɗum. Kono ko aduna ɗo ndaare, ko honɗum Allah okki Nelaaɗo? Allah inni: "Bismillahi rrahmani rrahim. Inna a'taynaka al-kawthar." Ko ayu Muhammad, men okkiima ko ko wiyetee Kawthar. Ko honɗum woni Kawthar? Firooɓe ɓen fof hino fotti. Ko woni Kawthar? Ko Az-Zahra alayha salam, ko neene Fatima alayha salam, ko on ɓe fii wondema ko o ɗo woni Allah inni wondema Nelaaɗo. Ɓay mi fodinoo mi okkete, jooni mi okkiima nde moƴƴere ɗo Al-Kawthar, ɓe janni mo moƴƴere heewnde. Kawthar ko serte e takaasur. Yani Kawthar ko alkhairul kathir, ko moƴƴere heewnde. Nde ɗo ɓe janni ɗum ɗo, nde ɗo innde ƴettaande jonna neene Fatima. Yiltoɗen noon, arten naane yewtere men nden. Allah inni: "Wala sawfa yu'tika rabb-", naane inni wondema goɗɗo hiɗa hewta nokku ka tawata sa weltike, Allah weltike. Arten e on nde moƴƴere nde Allah okki ɗo Nelaaɗo, ko honɗum woni nde moƴƴere? Nde moƴƴere, Nelaaɗo no maaki: "Fatima bid'atun minni, yughdibuha ma yughdibuni, wa yurdiha ma yurdini." Ɓe maaki Fatima o ko huyre iwde an, kala ko weltini o weltinay lan, kala ko weltini mi weltinay Allah. Kala ko seyti, ko sunini o suninay lan, kala ko sunini lan min suninay Allah. Fatima wonti honɗum? O wonti o aaya ko inɗo: "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." O wonti mo neɗɗo mo Allah faala weltingol. Sabuna honɗum? Sabuna ko Allah okki Nelaaɗo, o fodi mo, o okkay mo, o okki Nelaaɗo nde moƴƴere ɗo. Ɓee ɗo kadi, ɓay ko fii suddiiɗo nden haalde, ko honɗum ɓee ɗo, ko honno ɓee ɗo hewtiri o nokku? Ɓe fini tun ɓe tawni o ɗo, nde ɗo moƴƴere, ɓe alaa jarrabu, ɗum ɗo no waali tun yeeso maɓɓe. Oye. Fatima, mo Nelaaɗo maaki wondema ko sayyidatu nisa'il alamin. Neene Fatima o ko kanko woni koohoojo sonnaaɓe aljanna, sonnaaɓe ɓe Allah tagi ɓe, minal awwalina ilal akhirin, gila aranɓe ɓen haa e sakkitiiɓe ɓen. O sonnaajo, ko honno o wuurirnoo? Ko honno o wuurirnoo hakkunde makko e moodi makko? Ko honno o wuurirnoo hakkunde makko e mujtama'u makko on? Yonii en wondema dewgal makko ko o resetenoo, Nelaaɗo ɓe lanndino genna makko faalal mo ɓe faalanoo okkude mo, ɗum ko Imam Ali. Ɓe maaki: "Ya Ali, hiɗan faalama okkugol o geɗal an, hiɗa mari teŋe?" Imam Ali ɓe maaki: "Nelaaɗo, min mi alaa sina kaafa an kan, e puccu an ko waɗirta, e ko mi yaarata jihaadi min kon, e doloke an njamndi on, ko ɗiɗo piiji tati mi mari." Ɓe maaki: "Alaa goɗɗum ngo ko waɗen, ko fanɗi o ko waɗen, ko organise mariage ma on?" Tawi ɓe alaa sina ɗum ɗo. Baaba taw suddiiɗo o mo wonde yewtude fii mum, ɓe ndaaraani jawdi. Ko honɗum ɓe ndaari? Ko ɓe ndaari ko ko Allah faalaa kon, ko weltinta kon Allah. Ɓe yeeti Imam Ali, ɓe maaki: "Ƴettu o doloke ma njamndi, yeeyita mo, ndaaren sen heɓay ko waɗa fi finança fi mariage ma on. Ɓe nganndi ɗum ɗon hina mariage bombe, ƴettugol doloke gooto yeeyita mo, inna ko ɗon heɓata teŋe, ko ɗon heɓata piiji ɗin fof. Pellet oɗo mariage na mariage bombe wonata. Ɓe ƴetti doloke maɓɓe on, ɓe yeeyitoyi mo. Ɓe yeeyti mo 500 dirham. Ɓe ari ɓe huni ɗi Nelaaɗo, ɓe maaki, "Mi yeeyti doloke am on 500 dirham. Hino ɗi ɗo yo Nelaaɗo." Nelaaɗo senndi ɗi. Ɓe waɗi geɓal fii teŋe. Ɓe waɗi geɓal fii ko defetee ka haaju. Ɓe waɗi geɓal fii miranji. Ko honɗum wonno miranji Neene Fatima ɗi? O suddiiɗo mo innuɗe wondema o woni mazhar li rida Allahi. O woni représentant faale Allah, mo tawata Allah yiɗi o haa tawata o inni wondema kala ko weltini o mi weltike. Ko honɗum wonno miranji makko ɗin? Miranji ñande o resete nde, miranji makko ɗin fof ko loope e payanɗe. Koko moƴƴinira loope, yaani ko payanɗe wonno miranji ɗin. Ko honɗum wonno ka chambre moodi makko nden ñande? Ko danki mahiraaki honɗum? Mahiraaki loope. Ndaɗɗira honɗum? Ndaɗɗira mbullaari. E honɗum kadi? Ndaɗɗira guril hoppaangil. Ɓee ɗoo koye ndu ɗoo suudu wonno. Kono ɓay tun ko kono Allah yiɗi yarlori noon, ko yimɓe laaɓuɓe, Allah haajaaka e matériel, Allah haajaaka e jawdi. Allah yerdi fii ndu suudu tigi, ndu suudu tawa e ndu suudu ko loope tun e mbullaari o ndaɗɗira nder ton. Allah yerdi fii ndu suudu ka Alqur'aana. O daali, "Fi buyutin azina Allahu an turfa, wa yuzkar fiha ismuhu, wa yuzkar fiha ismuhu, yusabbihu lahu fiha bil ghuduwwi wal asal rijalun." O daali, ndu suudu ɗo, ndu suudu tawa en ko suudu loope. Ndu suudu tawa en fus alaa e mayru sina payanoy e looɗe. Ndu suudu Allah inni suudu ɓantaandu fii muɗum. Yette ka Alqur'aana fof suudu hay wootu Allah inna suudu ɓantaandu sina suudu ɓee ɗoo ɗum. Buyut, fi buyutin azina Allahu an turfa. Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allah inni ko homɓe woni e nder ndu suudu? Ko rijal, ko worɓe. Ko worɓe Allah inni woni e nder ndu suudu. Sabu ko homɓe wonno toon? Ko Neene Fatima e Imam Ali e Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ko ndu suudu Allah woni yewtude fii muɗum. Ndu suudu, o suddiiɗo o wuuri e ndu suudu. Mi raɓɓinɗina en seeɗa, ɓay en waata yewtugol ngurndan maɓɓe ɗan fow. Kono yoni en ka Suuratu Dahar, ko Allah yewti fii maɓɓe. Allah yewti wondema ɓee ɗoo ñande goo ɓiɓɓe maɓɓe ɗiɗo nawnuno. Imaamul Hasan e Imaamul Huseyn. Ɓay ɓe nawni, ɓe aani, ɓe ɗaɓɓi lekki, kañum yumma maɓɓe e baaba maɓɓe, ɗum ko Imaam Ali e Neene Fatima, ɓe heɓaali, ɓe takkani Allah, wondema Allah, sa ndikkinanii men ɓe ɓiɓɓe amen, men hoorante balɗe tati. Ɓe fodi ɗum noon Allah, Allah nani fodoore nden, o jaabini, o ndikkini fayɓe ɓen. Jooni noon ko hoorugol balɗe ɗen. Ɓay tun ɓe fodi Allah ko bee ɓe waɗa, ɓe waɗi. Ɓe hoori ñalaande arannere nden, hewti huntagol kiikiiɗe tawi alaa ko huntoree. Ko honɗum wonnoo ko ɓe manni? Ɓe marno guril hoppaangil, ɓe ƴetti ngil, ɓe yeeyti, ɓe ɗaɓɓi, ɓe soodi ko wiyetee kon ngawri. Ndi kadi ngawri ɓe waɗi pecce tati. Ɓe moƴƴini bireedi. Neene Fatima ɓe maakayno, ɓay ko ɗo wonno ngurndan maɓɓe. Ɓe maaki, "Wallahi, mi wuugiino, yani mi, kono a raha, to hantu raha. Mi wuugiino, ko ƴettugol wala quand même exemple ko wowru, unugol. Mi uniino haa hannde kadi heddaaki ka junngo an ɗo ko tawata wo boowol leere yalta." Ko nii ɓe wuurinno, nder ɗen balɗe ɗon ɓe uni, ɓe senndi, ɓe waɗi moƴƴini bireedi. Bireedi mo ɓe moƴƴini on, ɓe waɗi mo pecce tati. Woɓɓe pecce nayi, alaa kule, mo kala huntere, mo kala bireedi wal. Fii ko ɓe huntoro kiikiiɗe. Ɓay woni kiikiiɗe ka ɓe huntotoo ɗon, goɗɗo waɗi konki baafal ngal. Tawi on ko miskinaajo, ko arɗo toragol. O inni, "Miɗo ari ka mon, ko mi miskiino, okkoree lan ko Allah arsiki on kon." Pellet, neɗɗo mo Allah inni, o mi yiɗii ma haa an jooni ko mi faalaa ko weltingol ma, oɗo neɗɗo waawa sifa meɗen. Ko honɗum woni o sujjiɗo ko waɗi? O naati ka suudu, o ƴetti ko moƴƴinno ñaametee kon, fii ko birtoɗen tawi wonaa ko gooto hay ñaama. O ƴetti, o okki o neɗɗo miskiino arɗo toragol. Nden ñande ɓe yari ndiyam, ɓe waali non, bimbi nden ñande kadi ɓe nangi hoorugol. Ɓay ko balɗe tati ɓe fodi Allah jokkondirde. Nden ñande kadi ɓe hoori, kiikiiɗe mum kadi ɓe moƴƴini ñaametee ko ɓe ñaamata kon. Alyatimaajo ari, o torii ɓe, o inni, "Okkore lan ko arsike ko Allah arsike on kon." Saa'i gooto on, ɓe ƴetti ko moƴƴinoo kon nden ñande kadi, ɓe jonni ɓe, ɓe ñaamaali kamɓe, ɓe ñaamaali moodi maɓɓe ñaamaali, geɗalɓe maɓɓe ɗiɗo, ɓe nawannooɓe selli ɓen kadi ñaamaali. Nden ñande jemma kadi, jemma ɗimmo on, ɓe yari ndiyam, ɓe waalori non. Jooni non, ɓe anndi mo kala e miijo hoore mum. Ñalla haa jemma, ronka hay fus hundura sina ndiyam. Ñande tati kadi, goɗɗo kadi ari, toroto, goɗɗo goo ari, dahaaɗo. On ɗon kadi, tawi moƴƴini ñaametee on, ɓe ƴetti ñaametee maɓɓe on, bireedi ko moƴƴinnoo kon, on ɗon kadi yaadi e muɗum. Ko honɗum woni ko ɓe waɗi? Ko guril yeeyaa, ngawri soodaa, bireedi moƴƴinaa. Kono sabu ɗum ɗo, Allah addi Qur'an janngeteeɗo haa ñande darngal. Allah daali, "Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum li wajhi llah, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira." Ɓee ɗoo ɓe hewtuno o nokku haa Allah tigi inni ɓe al abrar. Al abrar. Sabu Allah daali nokku goo, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Al birr. O inni ɓee ɗoo al abrar. En alaa, o inni nokku goo, "Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura." Ɓee ɗoo werde maɓɓe ɗe ñande darngal, ko ɓe innete al abrar. Ala kulli hal, en naatay ñande ko yewti, kono hannde arten yewtere men nden. Ɓee ɗoo Allah no waɗan ɓe njaram spécial, njaram heddiiɓe fof ko aljanna, ko ɗon tubbi. Ɗum Alqur'an no yewti e muɗum, e nokku muɗum. Ɓee ɗoo ko nii ɓe wuurinoo, kono ɗum ɗoo e ɗum mum, Allah addi Qur'an ko wacci ɓe. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sabu na honɗum, ko ɗum hewtini oo ɗoo e nokku? Ko sabu o ɗoftike moodi makko, o ɗoftike Allah, kañum o suddiiɗo, hewtini mo o nokku mo ƴeɗe wondema Allah yiɗii mo, o yarlike mo, o woni hannde kadi kala faalaaɗo weltinde Allah, ko e weltin oo ɗoo. Yiltoɗen e yewtere men fii suddiiɓe ɓen. Nelaaɗo no maaki e hadiis nokku goo wondema suddiiɗo, si tawno hiɓe yamirayno goɗɗo yo sujjan goɗɗo, ɓe yamirayno suddiiɗo yo sujjan moodi muɗum. Fii honɗum? Hollugol ko haa honto suddiiɗo haani ɗoftagol moodi muɗum. Ceernooɓe ɓe yewti en ɗoo haqqeeji ɗi gorko kadi haani tottude e fee sonna muɗum. Kono non, haray ko vice versa, l'islam on kañum, mo kala haqqe muɗum on hino woodi, mo kala Allah tooñaa hay e gooto. Ɗum non, haray yakka seere meɗen, mo kala ndam puccu, ndam hollaade. Aljanna, Allah inni wondema, menen, "Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu." Kala ko woodi kon, kala ko miijitoɗen ko Allah jogii magasin ji muɗum ɗin. Ko an non faalaa, ko an anndi ko honno yaarata. Si an a ƴettay taasum yaha ka Allah, ka magasin Allah, inna Allah tuɗaa ko inna Allah waɗana yeru kun ɗoo, ko an anndi. Si a ɗaɓɓay fiifaaru, ko an anndi. Si a ɗaɓɓay citerne, ko an anndi. Allah ɗoo kan, himo jogii ngaluuji ɗin fow. Ko neɗɗo yittir ko faalɗaa kon, ko ɗum ɗoo yahanta. Haray mi hatte wa ɗoo, sabu na ceernooɓe goo no woodi yewtooɓe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azima li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala Muhammad.